Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jammali mon kala pulloɓe woni mangi ziar ñeb bueno dia satoɗo mi seguidores wala bandiraɓe animo nuestro general Kande animo mucho animo, nunca vas a estar solo, todos estamos contigo. Wala bandiraɓe ɗum ɗo kam mboɗo haalna on tan min kay hande kadi komin kalno tan woni ko gartanmi hen kala ko haalteni ɗo min mi haalino ɗum wona o woni mbo ɓe puɗɗori gittugol holto général Fall woni Moussa Fall on kadi ɓe gittimo te so a yi enen kala hande ɗum ɗo han ko grâce à on so wonano ɗum ɗiɗo événement ji jawtuɗi ɗi wonano ni wanno ha général Fall woni Moussa Fall ganaɗa hoore makko baɗɗo formation makko ɗo e entraînement ji makko ɗo e France ha Paris o rutti Sénégal o iwoyi ɗon kadi o yahi Amérique on ɗon vraiment so tawi woni ɓe garino ko ɓe ɓenni ko fotaɓe ɓeydanede grade oɗo gandi toujours mi haalino ɗum ɗo kadi mbimi on to côté matériel wona koko yaltinte souvent mais bandiraɓe de 4 avril ari kala ma o jii kaɓorɗe ɗe o meeɗano yi donc d'abord fi leydi rawti waɗe respect ko ma kuleɗa to on ɗon côté kadi minen ji son excellence e waɗi toon ligge baɗɗe fayda vraiment golle baɗɗe fayda o waɗi toon o darani armée Sénégal vraiment o waɗani umen koɓe meeɗa hebde mais toujours ono gandi mawɓe fulɓe ko mbiyata ko rimande ino yaawi mango kono ɓooya nduuɓi te noon ko ɓuri fof sattude e men enen fulɓe mboɗo haalana on tan on jii ko heewi e moon so hawri e vidéo ji soppulo arɗo surtout ɓe suyta haalde ɓe koɓe ɓiccoto jawtina continue ɗum ɗo fof min mi haalino ɗum hande kadi goɗɗo ko rewta tan hen mais min mi haalino ɓe holko jiɗi ɗum mine faami depuis law te mi haalani on min soppulo arɗo to côté lamtoɗo leydi Sénégal bandiraɓe mi abborta oɗo neɗɗo ko minen gondi diwan walla ko région am to walla ko ɓiɗɗo Fuladu non min mi wona mi wotiranta ɗum neɗɗo gotti tananmi neɗɗo walla mboɗo abbo neɗɗo komi waɗa min ɗo darto mi waɗa analyse am e on ɗo neɗɗo est ce que mbo e jangi d'abord ko adi ko fof ko mbi ton neɗɗo janguɗo e min ko mbammi considéré janguɗo ko andu toujours mboɗo haalna on wona goto donc d'abord mi ƴeewa so neɗɗo ino jangi so ano jangi d'accord ɗimmel ngel taw aɗo liggo e état manam ganda certidira holko woni état holko woni gouvernement hay ko famɗi ko kam a woni député a waɗama nde lawol goto ministre walla laabi ha tati ɗum ɗo kam so mboɗo jokkama taw ɗeɗo gueɗe kam aɗo andi ɗum e ɗum ɗo jogoɗa hakkille moƴƴo taw neɗɗo e andi ko haalta o natata e côté affaire leñoyago d'abord mo jogo vision ko gandanɗa hoorema taw mboɗo wawi ɗum jam jogo projet ji kala mo jiimi ɓiɗɗo Fuladu naaɗo jogiiɗo nden ɗo darnde e jogo gandal ngal mboɗo haalna o ɓe waɗi fayda hay goto yitaka soppulo annanganen oɗo komi yiyani ɗum tan darnde Amadou Ba perfil Amadou Ba oɗo wattu mi yiyanimi nder Sénégal mbimi lamtoɗo leydi wona oɗo ko minen gondi saare walla minen gondi tondu walla ko région am tojo ala neɗɗo o daate ko neɗɗo ɓurɗo moƴƴude o
ɗum firti ko neɗɗo ta jogii gandal ane jangi, jogo teeyi, ala keerite, manam o hollirta ɗum. So wana ɗum jogiɗa mi wawama daranade. Toni o ko heddi ko ɓurɗo kam daranade Fuladu ala, on ala. Mais côté laamade leydi Sénégal bandiraɓe ɗum wona caka. So on mbaɗi toon mbo anda hay ndiga ko ni wata. Donc min mi yara e ngal ɗo jaɓɓa. Mi wawa jokku neɗɗo mbo wawa kam ɓokku gandal. Non non, mi wawa ɗum waɗ min Soppulo Ardo. Mi wawa ɗum waɗ. Jendan mi haalani noon ha yeeso ko lawol watta e ɓaawo hay goto kadi. Ɓaawo hay goto watta. Jehen. Ɗum noon yo jam ñallu e men.